باب 320 كرياد الصالحين تحريم كو هرمينغول قوله كونغول ماكو كويغول شاهنشاه للسلطان ونندلام وغيره كوينالهم لأن معناه سبو كونغول انفيرو ملك الملوك كلامي لام بينهم ونكو الله تبارك وتعالى ولا يوصف بذلك دول سفرات غير الله سبحانه وتعالى ويغونغول شاهنشاه wowlangol ɗum li sultan wonande laamugol fiyongol konngol ko laamiɗo lamɓe ɓen harmugol wowlangol ɗum ɗo lamɗo wo sabuna ala ko sifori laamagol lamɓe ɓen si wona Allah tabaraka wa taala wimo excellence wimo monsieur le président sifani yewtireji ɗum fof kono shahan shahu on e kala ko ngol konngol firi e haala goo wowlatake wana bi hurayrata radiallahu anhu ani nabi ko jetta annabajo sa sallam qala wi inna akhna ismin ande ko ɓuri kanude inde Allah ka Allah azza wa jalla rajulun ko gorko tasamma wi'uɗo goɗɗo bo malikal amlaki laamiɗo lamɓe ɓen gorko ngol ɓuri kanude ñidde jungo Allah mutafaqun alayh qala sufyan wi bun Uyayna to malikul amlaki laamiɗo lamɓe ay mithlu shahin shah ko ɗum woni firo shahin shah ko misal ko gotum wallahu a'lam wa a'lam